Jam ekisi eno e modon jama jettube saaji mum jenta gol men ka kumpital men salmini o men lande kesi tana ala e modon hande ko juma sappo e jeego lewru juin 2023 saa yon fiondi ko komen andin ton ko fiondi ka meden lagine kono ko atti ko men gaddanay on tobbe de me wawata e tindorde hande katto be jane mi atto tan ngolo woni bakkon fuddike hande e der leedi men din lagine do fow hande sappo e jeego juin do de woni ministre donc jetti kongol imorde be faybe wombe wadde bak me aray furtangol non di kongudi do de sey do musibe be yahay sigirmi andina won don kadi woni sonnaajo mo modi mum pi ha dum woni sabu hubi ngolajal makko hecci hankin jamano wetude hanki dum ko wadi ko sigiri e der o hodo wetengo doko me aray furtangol ko buri enide dayu do musibe me andina o woni harebe jangobe men wobbe ka lede janane dum ko harebe no e fondi e wadugol manifestation nyande tan sappo e jene ka ambassadeji tawata be etudiyam be kambe kadi jeyabe e mojobere kippu be fiyete diyambe wombe ben ka lede bawoje tonde batti mettuderndeji mabbe me aray tirtangolon di mettuderndeji be etudiyam kompete chawde aray tawata de do musibe de do fomin firtay men faram fansinno me watta e sokeje mo kumpital sadi mon ko toli kala ko wontirde laalagal adnagal do de musibe hare e fuddoto kumpita men den hande yewtugol lan hare hande 16 juin arweni hare le bac on fuddi ka kaledi men den do de ga cendi fo kaledi lagine do dun non hare wonno ko yeso be leedi ni lambe buy wonno ko ardi e udutugol kanyum kadi o du woni kanyum e go folotiral arangal do e lekkol ji din dun kaka centre ji aba hare giom having bay ko kanko ni ministre de kippo do be sukabe wonde wadde bac wonno ka kare ko hewti ene kol gode kono adabe wuditude kanon di sujeji tonde wonno kongude de be jettani be wombe wadde bak e der don hare giom hawingi holli wonde woto be ebbo maabe hawtindira kanon kadi e fi mabbe e be wombe hudade kanon kadi fi jamfante yagal e der fi kanon o wadgo folotiro ka leydi men lagine dode o holli wonde hare mo tori be yo Allah okkorbe chance fi be hebu bak mabbe kono adu dun don holli wonde be yo wakilo yo tawhar kanon fondongo kala porgal gal be hebata bakkodode hara ko be hani hebude hara ko hanane mabbe woni ko be hebi kanyum ma si be hebi diploma mabbe on do ko hondu wonde ma dun do ko ne sedede civitane ko fi be yahobe ka university yo taw hara ko mbawdi mabbe woni ko hewtini be ka university don si be holli diploma mabbe nyande be gani jangude be andi haray e don si be holli diploma mabbe bo be wadiri on ko be hebi kom bak hara kambe tigi be andi ko ko bakko diploma be hani hebude ko holli wonde be yo andu to fi mabbe mumbe be andita sonjaade be won nabude fiyobe jangu be wada dimankaako fi teddungal mabbe teddungal be ngureji mabbe din fo fami mabbe on o holli wonde be wonbe hudade fi jamfa golledi ndi mabbe yahobe inna bakko on mamaade den bakko ula mor ma innobe mimmi hebba bakko lawirete din fo mi rewa fiyobugol bakko wonde wona hunde moddire non wonde be wakilo tawara ko wakilare mabbe ne woni ko doti be haabe hebi o bakko doden hare sengo ma ka diksin ka lekkol jeso darnaado ka lekkol bari jawadu hare ko ominus joki podo fi nato ben ka university kanko docteur jaka sidibe woni ko ardi uritugol kanyum kadi e fi examen je fi bakkon ton de hande on kadi wonno ko watti ko ngodi wonde be yo wakilo be wada pewal e nun dagu e der ngal folotiral mabbe oto be holor kopigol oto be holor wallirede baa e be holor hakkil mabbe kin horno mi andina wara hikka ka leedi me lagine dode hare dum woni himbe e wulure e nayo e himbe chapande jetato e nayo woni ko wadde e o bakko dode e de dum hare juube guluje chapan nay e go'o e temedde jeddo chapande jowo e nayo woni ko tawti kanum kadi woni fi o folotiro wadgol bakka ka leji men do umpital sey do musibe yota fi wullitande de kanyum be jeyabe de mo juber fndc e do gandi dum ko umar silla wete do funike mangue ibrahima jallo e hare kanko asiko kunduno haadi mobbe mabbe woni ko batte ko be wulliti batte ko be soka lele bifo nyaawa je mabbe be nyaawa dun laati be accita kanyum de fi kanyum konko be tonirano haraybe yiltiti ko batte ko be wulliti e holle Charles Lorente woni yeso ben hande kanum kare ko jetti laamu e yewtere ko yowandir fi nden wullitande donde nder don haray Ousmane Gawal Diallo ba woni ko kanko jettanta laamu go yewtere o holli wonde awa dun don no labbini wonde hay goto wona e hore sariya on ko sariya on rewnete e hore fo ko hon dun woni kala ko woniri no hani kanum kadi
warde ko hani ko sariyaji no wawi fontede hoore ko wal na fiɗinnama kamɓe koɓe lamɓe kono kamɓe tigi sariya no wawi renede hoore maɓɓe wonde hande hande so tawi woni justice on wawli ñawore ñawi himɓe jonitiɓe gonga makko ɓen accitama worɓe yoɓe andu haray justice on haray no gollude no haniri nonɗe wona fiñande gore haray wona no woniri wiyete o justice on ala gollude hande charlo rayto wullitama e hoore muɗum ino sani ko o noto kankadi o yewta fiiko nde wullitande makko ɓe yewta ñaworde darta e nder kañum kadi bindi windiɗi ɗin ko honno ɗum ɗo woniri on tuma ko laaɓi yalta e mum awa ɗum ɗo no ɓanganimɓe ɓen wonde woni a lanɗo woni wona lanɗo haray sariya no wawa rewnede e hoore jommum humpital seweɗo musidɓe yewta fi o suuma e haare kañum kadi caisse national de sécurité social on woni ko waɗi kañum kadi ibnude adama yagal e moƴƴere molanade e yimmorde ɓe bandum kadi wonɓe ƴettude pension on ton ɓe holli wonde pension ko ɓe hanano ko fontande ɓe ƴettoɓe pension e ndendu lewru juillet e wondu arde ɗoɗe haara ɓe holli wonde ɓe ɓañitiri ɗum ɗon ɓawo ɗum ɓe fuɗɗoto ɗum ñande noga e juin ko wonɗum noon ko fi kañum nde juldere satide kamen ɗoɗe ɗum ko o julde donkin ɓe holli wonde fi hoynalgol ɓe ƴettoɓe pension juldere maɓɓe no ɓe feƴƴu e dow jam moƴƴere ko ɗum waɗi ɓe ala accude ha juldere nde yewta ɗum woni ɓe artire ɗum adda juldere nden ɗum ko guila e noga e juin haara ɓe fuɗɗoto jonude pension ji ɗin humpital seweɗo musidɓe yewten fi kañum kadi eɓɓore nde gouvernement on ƴetti eɓɓore molanade ko tawata kadi ko eɓɓore e ko eɓɓore golle tawata kañum kadi leefuɗe ɗum ɗon noon haara mi andina woni koɓe yewti hanke ka conseil des ministres haara ministre jo kippuɗo e patrimoine bati o ministre l'habitat on woni ƴettuno fondo wonde haaray kanko eɓɓi haaray laamugu yo ƴettu feere fi kañum kadi dartugol no lottisira nokkeli ɗi lottisa kadi fi yo wattu e laawol leyɗe ɗen fof ka meɗen ɗoɗe ko honɗum noon ko tawi kon wondema chef quartier ɓe e ardiɓe koɗoli ka meɗen ɗoɗe hino ukko yeeyugol leyɗe hay so tawi woni sariyaji ɗin teddinaka ma hay so tawi woni kaydiji ɗin timmaka yawa fi ittugol ɗum ɗon fof fi newnalgol kala soodowo leydi har kaydiji mum no newi kaydiji mum no woodi wonde o ƴetti fondo o naɓuno ɗum ka conseil des ministres fi yoɓe ƴettu fondo décret yaltinay fi nokkel ɗin ka leydi men konake ɗo fof yo lottise ha moƴƴa awa kala kaydiji ɗi timmano ɓe dara fi timmingol kaydiji nokkeli soda ɗin ɓay tawi ko kamɓe woni kippude fiɗen leyɗele ɗon tawata kala ko nokku tawata na ita on jeeyi tawa ɓen ɗon wawa hendade kaydiji ko newnata kon hara jeeyal maɓɓe kañum ka leyɗe ɗon ɗe woni koɓe ƴetti nden eɓɓore ɗon ɗon ko ɗum woni kanko e mohamed dousou trawre ɓa ko kankoni ka patrimoine bati ton ɗe o holli wonde aray ɗum ɗon woni koɓe fuɗɗo e kañum ɗum muradu ɗon ɗe humpital ɗo musidɓe yewte fayin fi patrimoine bati on haaray ɓe batte kanko e moussa dousou trawre wonno ko holli wonde haaray ɓe wonɓe o cité cfp kipi haaray ɗum ko nder o commune ratoma o holli wonde fi golle hesinɗinagol ndun o nokku tawata ko laamu ngun jeeyi fi kañum kadi jama on fof e wawi gollitorde haara ɓe newniɓe o holli wonde haaray ɓe no hani accutude nokku on eɓe hani yaltude ka cité cfp ratoma ɗoɗe e nder balɗe tati ɗum ko ɗo e tenen sappo e jeenayi juin ɓe taw haara ɓen yalti ka nokku ɗon nde yoɓe ɗaɓɓu koɓe wonira fi kamɓe yoɓe wawa hesinɗinde on nokku ɗon nde tawata leydi ndin wawai gollirde e nokku on humpital so iwi ɗon ɗe musidɓe haara mi andina on woni kanum kadi e manifestation ji men feƴƴuɗi ka leydi men ɗoɗe wonno tenti o manifestation mo fnds nodutuno e ndu lewru octobre 2022 woni kañum kadi haaray e gendarme jeweteɗo ibrahima balde wonno ko ka réseau sociau jo hiyano jogui finkare woni batte teforeji ɓay on manifestation wonno yimɓe ko yata e tato maayo no awa wonno koɓe ɓangini wonde awa haara ibrahima balde wonay ko faggitani kañum e wargol ɓe yimɓe ɗon ko fi kanko réseau sociau ji ɗi wonno ko filmimo emo jogui pinkaji makko batte kañum ñawitirde nden ko tefi fi andugol ko laaɓi ko homɓe woni ko faggitani ɗum wonno kañum kadi seedeji ko ɓangini kanko ibrahima balde wonde emo jeeya faggitaniɓe kañum ɗum ɗon awa haara o wonno ko heña e juuɗe guila jeegon décembre 2022 ha ɗo on no joga e juuɗe dariti dari hen ha teforeji ɓuuri e ni ɓe holli wonde on kanko ibrahima sori on gendarme jo marge chef jo ibrahima balde hara ñawore makko fontete guila e ñande tenen sappo e jeenayyi ka tribunal dixine humpital seewi ɗo musidɓe en yaahay en yewtay fi kañum kadi e koɗoli men ɗum ko en yaahay sigiri haara sigiri mi andina woni sonnajo kanum kadi ko mo moodi mum pi ɗum ɗon ko waɗi kono ko wiyeteɗo seke alayine aray ɗum koye nder sigiri e ono ko wiyeteɗo doko ko ɗo woni ko gohoɗo jeeya aray o sonnajo wiyeteɗo o sona camara moodi mum wonno ko pi fata ñande
ten nyande e sapo juin feddu dum o awara e batte o ko pimo fata fata lanni etti mo natte ka mawbe mum tawi o hebi ella mo wonna ka batte gal piggal batte ko woni fe yumma makko don de o sonji ba yumma makko namarbe fere pandi haraybe wonno ko etti nabe biddo mum on kanko sona kamara ka labutani wonno ko o hewti ka labutan ton nyande sapo e nay juin batte ko hewti sapo e nay juin tawi o hino tampi docteur ba nyandu be mabbe wonno ko webi tan e wonde o ko hewti don de wonno ko be noddi modi kanyum o sonnajo be noddi mo be ronki o ko waawi ko mettinangol be kongudi jaaboobe mettudi e waawani hedde ton fi wakkilago nyawndu ga ko sonna makko dum e waawdo non haray laptano wakkilino nyawndugol kanum o sonnajo piyaado kono dum laati nyande alarba no wettude alkamsa wonno lajal makko ko huubi battengal piggal nder dum haray kambe o docteurjo abokat bashir konde o holli wonde piggal gal hari no tiidi ko fi o harno wonde e musendi molanade e wonde be etike nyawndugol o sonnajo kono dum e waawde ni lajal makko woni ko huubi e hiccanki jamma e alarba no wettude alkamsa nder dum harabe holli wonde modi makko haray ko on don batte ko be noddi mo fo o sali notade lajal on huubi haray woni ko tefore fontete e tenema e modi makko henne juude batte o dolagol kanyum o sonnajo ha dum woni sombu huubingol lajal makko humpital sewi do musibe yaa ka ko deli me baawoji haray e yewta fi be faybe men jangobe ka leede janane dum ko etudiant be wonbe ben ka leede janane tonde ben holli wonde haray be woni be wondi e mettu bernde molanaado dum don haray ko be faybe jangobe jiaabe e kanyum kadi de leede jonnodirde juude wiyete de federation internationale des étudiants doctorants et stagiaires guinéens de l'étranger aba haray be kanyum tawabe e o federation do fo fi kanyum kadi e jonnodiral juude be sukaabe tawata leedi tawa de nde mo jobere do fo dum ko leedi maroc leedi tunisie leedi égypte leedi russie turquie chine arabie saoudite leedi cuba be do e jangobe wonbe ben e di leedi do fo be holli wonde harabe waday yaltinay wadgol manifestation ka ambassade ji mabbe der de leedi mi lentane on do fo haray dum don non ko hon dum woni sombo manifestation mabbe be holli wonde awa e décret mo kanyum lambe men ben leedi lagine do banginno be holli no wonde be beyditay e kanum kadi muudi ko be nabanta kombe etudiant be dum ko bourse ji mabbe dum fiyo be burtu e ngurna mabbe burtu newade ko be wallitora e hore dum ko no batte dum ko wadi be teddinani din kongudi e watti dum kadi woni ko be itti etudiant be go harbe jonnede bursuji wonde ka sakkitono ga wobbe go inde mum ittama e der mudum tata be wata endade bursuji dim mum dum wonde ko ko be fotunobe wonde be betten joddi mabbe wonde be latinani dum kadi be holli wonde dum do woni ko mettibe dum nam be holli ara non o batte ndemo jobere e service national des bourses extérieures o sinab haray ko be woni ko holliti wonde haray fi kanyum e di bursu ji wonde e jonnitede be holli wonde baybe do holli dum do dum do woni ko mettibe be sukabe wonbe men jangode de leede de me lintanam maroc tunisie egypte turquie russie chine arabie saoudite cuba wonde be da manifestation ha landalji mabbe kambe kadi timmano je adi landalji mabbe wonde tawbe landiti hay jango way goto wata jabu yawgol ettugol bursu mum ambudi mum de ka ambassade ji fa ka nokkeli mabbe fahin kanum kadi landalji mabbe din timmani di landalji mabbe non be holli wonde ko atti kon taw wonde ndemo jobere art direction on sinab haray ko ndemo jobere kippune fi kanyum kadi bursu ji din leede baawoje wonde o direction don itte few din mundum beebe inde mum itta ka kaydiji tawata be hendota ko bursu joni wonde be landiti inde ben don de wattite der tam tam mundum wonde haray be landiti wonde si taw woni be hette bursu ji mabbe ni ko laamu bu foti be ko kanu wonde din don wartete tom ha be yo ambuudi mabbe kadi be yo baano din ko wete kon arriereji mabbe ni haraybe timmitis warti kadi e ko be fotinobe ko harani watti edon so be etta bursuji mabbe ni haraybe holli wonde hay goto jaw memude bursu mum fayndi landalji mabbe do tati timmali be holli wonde hore dum don non e hore halane mabbe haraybe yahay ka yeso ambassade ji fappo be wada manifestation mabbe humpital mosi be ko le do computer me marno ko me watta e sokke je modon e saaji arojini kar se tay woni ko dum Allah o muyi wassalam.